Daouda Samba Dieye, banndiraaɓe diaspora, on nani. Banndiraaɓe Sénégal, jookli nayi, ɗo mbaawɗo wonde fof, on kettiima, machallah. Gila ko juɗa suwa ɓenndude de, uuri weli. Daouda Samba Dieye, eɗen ngarta heen seeɗa, parce que ko njiɗɗen yewtude ko ne heewi, kono jubbet tan. Goonga. Eyyi, ɗo mbiɗa noon, mbele mi waɗi goɗɗum ko jiidaa hoddu he ko. Aha, taw koye cubalaagal, mbele daande, mbele mi woni naananke daande, aha. Goonga. Sabu pekaan. Mbeɗa yiɗno arde ɗoon noon. Eyyi, bisimilla. Eyyi, ɗum noon e nde pekaan seeɗa, mi haalna ɗoon, mi sabbo. Eyyi, jooni jinnoomi ɗoon tan arde no ɓaada ari, a memi pekaan, mbiɗa ko naalanke daande. Te neɗɗo kala meccal ngal mbaɗta, aɗa joganii ɗum kadi jimol mum, gila e jaraali muɗum, gila e ngaynaaka muɗum, ƴaro, denndaangal huunde fof, kala ko mbaɗɗa meccal ma ngolluɗa, so ari aɗa joganii ɗum jimol, aɗa joganii ɗum maanaam ko pentuɗa, aɗa yeewtira ɗum. Onon noon oɗon njeewtira pekaan. Yimɓe ina njima pekaan, subalɓe ko ɗum nganndiraa. Pekaan na yimee, kono Daouda Samba Dieye, amin njiɗi anndude holko woni lasli pekaan, holto pekaan ummii. Wiyetee no awluɓe, wiyee kañum njeyi. Salamu aleykum. Aywa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbi sikki ko. On calminaama. Salamu aleykum, Africa Pulaar. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, gorko moƴƴo. Ɗo ko musidɗo mon Moussa Sow ɗo he Espagne. Mi salmini Ceerno DG. Mo nan omo heɗi ma, Mohamed Boli. Ay, ko noon yewtere nde waɗi fayida no feewi, kadi ko jewtoton ko ina weli banndiraaɓe fof, ina keɗi, ina mbelti no feewi. Machallah, Allah jaaraama, a jaaraama. Nde wonno yewtere mbiyata ko si gannduɗo yewta tan, annduɓe si keɗiima tan mbelto. Goonga. Wallahi weltaama no feewi, min mbeltaniima gorko cuballo, min mbiyi ɗum yo jokku golle, ko weltaare no feewi, yo Allah ɓeydu baawal. Daouda Samba Dieye ne hettima, Allah jaaraama, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Eyyi, amin. Ko musidɗo mon Moussa Sow ɗo e leydi Espagnol, mi salmini denndaangal pulaagu fof ko aldaa e paltoor. Ɗum noon min calmini kala ko woni toon ko takki e ko taari fof, min calmini. Inchallahu tabarakallah, on jaaraama. Seydi Sow, aɗa weli yettoode noon, jaaraama. Sow Pullo. Kono reeno Demba Abou, so jettoɗaa ɗo mawni. Neene koy, neene ko Sarr yettete, neene ko Sarr yettete koy Tarna Penda Sarr Boubacar. Minen mbawi Ablaye Sarr e Souleymane Bouna en. Jokku golle. Jooni noon, Daouda Samba Dieye, eɗen namnorno ma pekaan, holno ardi? Hol jeyɗo pekaan, walla hol fuɗɗi e pekaan? Holko woni lasli pekaan? Ɗum ɗum min kaalana winndere nde, renndo ngo, yimɓe ene njiɗi anndude tigi tigi lasli o. Yo Demba Abou Sow, a jaaraama. Jaaniyanke keblaaɗo, ngembaaɗo, ɗum jeyi sababu so a woppaani sataade neɗɗo tan, so tawi neɗɗo o fewntaaki, o heewi ko yaarude bannge so renaaki. Seydi. Ɓiɓɓe fulɓe ɓe rewa e worgo, funnaange, hirnaange, mi rutto kadi wiide kala saha kala yawma, on njaaraama, min calmini gooto fof. Mi salmini noon kinɗe fulɓe fof, haa teeŋti noon e innde cubalaagu, tawde ko heen njaarten, ko ɗum ɗoon Demba Sow naamndi en. Goonga, goonga. Holno pekaan ardi, holko woni asli muɗum, holno yaari, holno fuɗɗiri. Eyyi, pekaan addi e meɗen pekaan, rokki en sababu o, haa keɓɗen pekaan ko biyeteeɗo Demba Jeey, taani amin ko kaalɗen ɗo henne o. Demba Jeey o heɓi pekaan nokku ina wiyee Feelu. E lesru ina wiyee Seen Debu. Goonga. Kala ko wertindoo ɗoon, yupporde no ɗoon heewaani daɗde, hay sinno ko ngabu wonnoo. Goonga. Alaa ko haali innam aadee. Goonga. Nde o faandi fulɓe njiɗi dogde haɓrude mo, hawri o yettiima. Laana ka junniti, ɓe cikki o kam maayi. O yaltiri oto bannge, ɓe cooyni laana ka, haydara heɓaani mo. Ɓe mbi, "Est-ce que o rimata wonaa neɗɗo ɓolo?" E wimbo he noon hawnani heen daande, o heɓtinaani daande nde, o heññini, o faami daande nde tigi wonaa daande neɗɗo bani Aadama, ko daande jinne. Ndeysaan. Allah ne rokki ɓe sirlu kamɓe Demba Jeey en. Mbaawi waɗde niɓɓinirki, ɓe naata e nokku jinneeji, ne mbaɗa batu men tawa tinaani ɓe. Ɓe kela uureeki kine mumen tawa uuretaake ɓe. Debbo jinne o ene jafna ɓinngel muɗum. Ko hulde o haɓɓe koyngal cukalel ngel, kala so neɗɗo bani Aadama faari ko hulde nde dillata o majja. Allah holli on sirlu Demba Jeey, Demba Jeey jaggi daande hulde nde, hulde nde dillaani. O heɗi kine uurnorɗe debbo jinne o, uurngol makko araani, on jinneeji ɗi uure yimɓe, so paɗi, so ɓaɗi muɗum, hay so ɓe njiyaani ɓe. O heɗi gite debbo jinne o, na, yaani o waɗi ɗum niɓɓinirke. O heɗi haa jooni yimannoo ko, o ari o itti haɓɓiti hulde nde, o jolli daande makko omo yaha. Debbo jinne o wayno kijjitiiɗo no beelol mum sirtino ɗum, eeyi ma jaho, artir ko nawɗaa ko. O wi alaa mi artiraani, o wi artir kala ko njiɗɗaa miɗo rokku ma. Jinneeji ɓe aadiyankooɓe. O artiri hulde nde o totti ɗum debbo jinne o. Debbo jinne o wi, debbo jinne wi mo njiɗɗaa o, njiɗmi ko tawi aɗa yima ko ndokkaami ɗum. O wi nden noon ma ɓooy ɗo, nden no ɓooya ɗo nde tawnoo ene juuti. Debbo jinne, Demba Jeey wi mo alaa, ko ñimɗaa ko fof kay mi waawi. O wi ha, o wi ñimɗaa ko fof kay mi waawi. Sababu o wi refto, o refti ɗo debbo jinne o fuɗɗi ɗo. O addi heen ko alaa wonno taw faami technique o. O faami ñeeñal pekaan yimata haqiiqa o. Ko kala luggere hol jinne ma e koɗɗe heen, hol ɓesngu muɗum. Kala jakere, a naamndii mi jooni hol ko woni jakere, mi haali ko woni jakere. Hol debbo, hol jinne mawɗo koɗɗo jakere nde, gardiiɗo jakere nde. Ko ɗum nde pekaan yimata. Watti noon, hankadi ene yima joom faayidaaji e Daande Maayo, waɗɓe golo walla tiiɗɓe. Suɓatɓe tiiɗɓe, ko wayno Hammet Birom Mawɗo, ko wayno Fadde Saadu Ngawel en, ko wayno Hamadou Koun en, Ɓooy Koun en, Paari Koun en, Dewo. Ko wayno Jaaltaaɓe Samba en, eɓe keewi e Daande Maayo Fuuta. Debbo jinne o woni ngarɗaa ɗo, o ngarɗo gelle poɗɗoɗaa nde. O wi ɗum noon mi rokkiima aan tan e ɓesngu ma jogii droit yimde ɗum so wonaa goɗɗo mo njamirɗon. Hay so neɗɗo woni cubballo jeeyama hinnde mon. Taw yettaaka Jeey, o alaa droit yimde pekaan so wonaa Jeey o rokka mo. O wi ɗum noon boom ndeen so neɗɗo wii ina yima pekaan mi welaaka, mi yamiraani, mi rokkaani ɗum. Holno mbaɗanmi? Hami haɗa ɗum, debbo jinne o wi alaa mi janngintaama ɗum, aɗa waawi. O wi alaa mi waawaa, o wi holno mbaɗɗaa haa hulndam nde waasi dillude? O wi ko janngirɗaa hulndam nde ko, so a janngii ɗum daande neɗɗo ma waaw wullu gila subaka haa weeta hay gooto nanataa daande makko boolal. Ɗum so tawii mi lottii daande pekaan jooni, mbiyatmi ko biyeteeɗo Kadiata Mari, ta jeeri Moussa Demba Jeey, yo sappo ɗoon, walla mbiyatmi Demba Diop, Diop Jaarengel. Yo sappo cefol ngol debbo jinne o, ngol Demba Jeey jaggirnoo.